Naam, baabu 182, darsu en ka Riyadu Salihin, istihbabu yiɗagol tahsini sawti, labingol hito ngon, bil Qur'an, e janngol Alqur'ana ni. Wa talabil qira'ati, e ɗaɓɓugol janngin on, min hasani sawti, immorde e moƴƴingol hito ngol, wal istima'i laha, e jentagol ngol. Jentagol hito welngo ngon, e ɗaɓɓugol janngugol Alqur'ana immorde e hito welngo. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, qala, wi, sami'tu, mi nani, Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqul, ɓe maaka, ma adina Allahu, Allah yananali, li shay'in, hay e hunde, ma adina, kon ko o yanani, li nabiyyin, annabaajo, hasani sawti, moƴƴi, hasani sawti, labaaɗo hito, yataganna, mo no ñunco, bil Alqur'ani, Alqur'ana, yajharu bihi, haray mo feññina nde. Muttafaqun alayh. Maana adina Allahu, Allah yani, ay istama'a, ko jentagol, wa huwa ɗum isharatun, ko sappande, ila rida, faade e weltorgol, wal qubul, e jaɓugol. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala lahu, Nelaaɗo maakanimo, laqad utita, gomɗi a okkama, mizmaran, fooli feññi, min mazamiri ali Dawuda, immorde fooli feññi ɓeynguure Dawuda, ko joginoo kon welugol hito legoy ka Alqur'ana. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayati li Muslim, no ari e riwaya Muslim, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala lahu, ɓe wi'animo, law ra'aytani, hara a yi'ayno lan, wa ana, taw min, astami'u, ɗo jentoo, li qira'atika, janngin ma, albarihata, welɗo o, fubbotooɗo o, a tawayno, no, hiɗa waawi few. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, sami'tu, mi nani, annabiyya, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qara'a, hiɓe jannga, fil isha'i, kiikiiɗe, bittini wa zaytun, ma sami'tu, mi nanaali, ahadan, hay e gooto, ahsana sawtan, ɓurɗo welde hito, labeede hito, minhu, di Nelaaɗo nden ñande. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Lubabata, e Bashir bun Abdul Munzir radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, man lam yataghanna, kala mo ñuncaaki, bil Qur'ani, Alqur'anaare nden, falaysa minna, rew jeyaa ka amen de. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyidin. Wa maana yataghanna, mo no ñunco, ay yuhassinu sawtahu, ko mo no moƴƴina hito makko ngo, bil Qur'an. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, wi qala lin nabi, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam maakani lan, iqra alayya al-Qur'ana, jannganan Alqur'ana. Nelaaɗo maakani Abdullah bin Mas'ud. Fa qultu, min, ya Rasulullah, aqra alayka, mi janngana ma, wa alayka unzila, ko e hoore ma Alqur'ana jippi. Qala, Nelaaɗo jaabi, he, inni, min kadi, uhibbu, miɗo yiɗi, an asma'ahu, nde mi jentoto nde, min ghayri, hara wonaa e junngo am. Fa qara'tu alayhi, mi janngani mo Suratun Nisaa, hatta ji'tu, haa mi hewti, ila hadhihi al-aya, e oo ɗoo aya, ka Allah inni ɗon, fa kayfa, ko honno non, ya Muhammad, idha ji'na, si men addoyi, min kulli ummatin, immorde kala mofte, bi shahidin, seede. E wa ji'na bika, min addii ma an kadi, ala ha'ula'i, e dow ɓee ɗoo, shahidan, seede, ya seedito e hoore maɓɓe, ko honɗum wi'uɗaa? Qala, Nelaaɗo maaki, hasbuka, hasbuka al-an, yonii ma, yonii ma, accir ni. Faltafattu ilayhi, min kadi mi folti faade e mayre. Fa idha aynahu, faltafattu ilayhi, mi yeƴƴiti e makko kanko Nelaaɗo. Fa idha aynahu, tawi yo gite makko ɗen, tadrifani, hiɗe yuppude gonɗi moƴƴa. Muttafaqun alayhi, hadis on ko fattanaaɗo. Wallahu a'la wa a'lamu.